bandiraɓe tedduɓe rendaɓe gurdam aduna min arti e moɗon ɗo taw vidéo o tawi aywa hikka noon masha Allah en jetti Allah no fewi en jetti ɓurnaɗo windere nde fof ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa taala ndiyam ari ha heewi teb e nder leydi Afrique ndungu o moƴƴi kono kala ma ko mbeɗa ɗon kala ko mbeɗa ɗon hoɗon hen jogui goytoro kono hay dangu hikka heɓi ndungu taade ko dangu heɓi ndungu mi wiyani noon mbo yiɗa warñude o baɗo no denɗam hono korka dem giƴam baɗo no Moussa dem mi wiyani de hono ɓen noon jaafo ɗon hono denɗiraɓe am ɓe yette jalluɓe ɓe kono kala ma neɗɗo kam kaɓɓuɗo dufol haɗa foti hebde bajo hikka haɗa foti hebde nguure hikka elle ko ndungu o mbo moƴƴi elle ko ndungu o mbo yotti kono noon taami nanɗo neɗɗo i wiya ceeɗu min hikka koni yaha to luumoji to i peesa i Canada wallahi simin kawriɗo TikTok ɗo an bo yiyat ko gollumi ɗum sabi hikka ko hay dangu heɓi gawri hay dangu heɓi gawri ndungu o kam machallah en jetti Allah no fewi Sénégal ala ko manki toon ala ko Allah mankinani en toon kono enen koñbani adama en hunde fof heɗen jogui ko en bulli kono taami nanɗo neɗɗo ɗo wiya teddungal moɗon debbo am jibini daɗi dandi ko ɓiɗɗo gorko walla ko ɓiɗɗo debbo kono noon a famat tan hikka caya yata ta en kawriɗo TikTok ɗo walla ariɗo WhatsApp en kawriɗo WhatsApp ɗo en a yiyat ko mbadmami an denɗam an mbiyanmi wondata e debbo maɗa o mbo sawa reedu lebbi 9 haɗa andi ka a pembo si ɓiɗɗo jibinama tani foti waɗanede inde mbo sawa lebbi 9 haɗa ɗum andani hoore maɗa ndungu hikka no moƴƴiri ni mbo jibina ɗon tan mbiya boy hono way haɗa selli jam tan gonɗa yo awa debbo meɗen o jibini daɗi dandi pembugal ngal noon a fama tan hikka ga ayi gano ɗum woniri gila cerselle ndiyam lappe leydi hay sa weddima gabbe ko puɗoje ngara mbiyaɗo an hikka koni si en kawriɗo TikTok wallahi andat min ko min woni galo an aɗa boy sawi lebbi 9 kasi hitande haɗa andi ko o jibinowo si o jibini o daɗi o dandi ka a pembowo lebbi 9 ngara mbiyaɗo boy hikka koni debbo meɗen o jibini nde bo enti nde noon a wiyano debbo meɗen o enti ko mbo jibina tan mbiya debbo meɗen o jibini nde bo enti nde noon